Assalamu alaikum wa rahmatullah mi tialmi bandirabe teddum mi ngari adande mon Kumpital demgal flar taw gardindi ko ni sifori jagordo ko faati logimaaji leddi men Mauritani o yamiri yo contrat itti hakkunde laamu ngu e fete ko non faade maade e kolaaji ko diwan goddo hono gardi lundo demokrasi wo kanko no jurtum jidu makko to der leddi ko yamo holli men caɗele kewɗe ene tippi hannde ɗin taari ko faate nden yo gaye ñawoɓe kamɓe dardiɓe hakkeji aade ɓe mbaɗi jonde yewte ko faate darde debbo e rende hakke mum e nder heɓe nanndu ko faate mumtade fuulal war bismillah won bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun paccirali Kumpital e ɗemgal pular hono jagoɗo ko faati kotki kamɓe logement ji leydi meɗen Mauritani o kanko woni Sidi Ahmed ul Mohamed o rokki yamirore wondene yo contrat gonnoɗo hakkunde laamu ngu e fedde toppitinode maade école to wuro Mbun e diwan gorgol on ɗon contrat yo itte yo dartine sababude ɓen kormaki kala ko faati laaje ɗe ɓe kalnoɗe timmi ɗum noon ko caggal nde waɗi jillu kanko hoore makko ɗiɗo nokkuji humpitade ko faate ɗen ɗon hene golle e nder henon holliri oɗo saaha ko faate mahagol ngol caggal no leltirini ko heddi hen ko maslaha ala ceep ala kala mo timminani ko faate koɓe kalduno ko contrat mum koko dartinte te ko wona ɗum ko ɓe jadat haaɓe jettodo woni kuule ɗum noon ɓe kolliri oɗo hene saaha wondene oɗo fannu ɓe ngala hen duttal so tawi ko jagorɗo kaltinaɗo ko faate ɗannorɗe kankone kadi o yillinoma nokkuji kewɗi ɗo yenen wakshot tawi ko nokkuji pewnteɗi ɗo yene kanko woni Mohamedou Ahmed Mohamed ñande aset nde to pom hono carrefour nodirteɗo Bamako e Hayi Sakine ɗo yene e nwakshot e nder hen nokku en foof mo ari o wawi yettade ko faate nokkuji ɗi e yiide laabi pewniteɗi hen kadi jaccinteɗi e gueɗe kewɗe batteɗe hen ko noddiɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe service aji to fewnugol ɗiɗo hene laabi ɗiɗo pomuji nde keñorto golle men mbaɗa golle men kadi ha moƴƴa ko wona ɗum ko ɓe kormo lajal ngal ɓe kalduno ngal nder he noon kanko jagorɗo yaltinino kayit rentinde fedde sinoa naari noddirtede yuwanda nde wattata hakkille golle mum saabu won leltere teska hen to batte pewnugol ɗiɗon hene pomuji sifondiral hakkunde gouvernement leydi Mauritanie tenti jagorgal ndema kam e jagorgal sato kam ƴellitaade duumide ɓe ciifondiri ɗo ballodiri hakkunde maɓɓe e pelle wallidiɓe maɓɓe beele wawde sorgade ko faate sato ngo e rende ɗum no haniri ni yenne ko wona ɗum ko wallodirde jagorgal ndema taw ndema ka kadi ne wawa ƴellitede nawre yesso taw kadi ka wawata battinde ko faate bangge sato ngo yenne nde tawnoɓe kolliri oɗo hene saaha ko wiyete ko waylo wayloji weeyo ene jogui batte mawɗe to batte gurdam aade en tenkinon ndema ka kutorogol won gueɗe peƴƴugol leɗɗe ɗe e badgol posenaji e leydi ndi beele moƴƴinde ndema ka ɗum ɗo hen saahaji ina bonna taarini ndi yenne kolaɗo kuɓal jagorgal faggudu kam e ƴellitare muɗum o tawtirama potitel manggal bangal taw ko faate hebloji tawi heblete ɗin hebloji ko diɗɗe wonande ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe to suudu assemblé national e nder he kanko kolaɗo kuɓal jagorgal faggudu Mohamedou Moustapha Oly Jeyide o wawi hollude tan oɗo hene saaha ko fayi arde ina ɗamina yakare mawde e ɓeydare mawde no fewi to batte ADN e nder leydi men Mauritani ɗum noon ko caggal nde ɓe gollodiri e guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi hakkunde laamu leydi Mauritani e fedde banque mondial ko yowiti e ƴellidde bani adama en ɗum noon kala ko waɗete yencino jawɗele tawne waɗe e gueɗe ɗe ganduɗa ina paati e gurdam aade guila to jangde ha e heblo ha e cellal e kisal e ndenka muɗum no birnene gardidi Kumpital hono gardiɗo lundo démocratie wo Ibrahimul Bekkay kankone kadi o jofni jillu makko ngo waɗanno toon to nder leydi to yenne ko faate nokkuji taw ko nokkuji demeteɗi e nder jofirɗe jillu makko holliri tan oɗo hene saaha gueɗe kewɗe kaɗoje ina teppi ɓamtare ko faate ƴellitare ndema e nder leydi men Mauritani ndi yenne o holliri noon kanko gardiɗo lundo démocratie wo e to diwan dande mayo to yenne nokkuji demeteɗi
o yettima hen o yettima andude yoga e chadele yoga e chadele de o hollito do sane jea hen ko faati to bangi chadele leydele jeal timugal yimbe hewbe ene jogi chadele e leydel de kona dum ko kadi ko faati njencudi jawdele yimbe be cuwa addude jawdele men jabde hutura dumen e der a ndemaka tende maka kadi wa jilide no fiko faati ngurnam bani adamen dum non ko fay arde dum fosti yewnede peje modje tayde don peje den baw jilide kala ko abiti to batte ndema e leydi ya Mauritania no birena gardindi Kumpital hono jonde wotere wadi do taw ko jonde be ganda ko nyaawobe kami harallebe ko faati hakkeji ADN e pelle darni ko faati hurum ade be jawtanno ko ko abiti to bangi hakki debbo tengti non lepte kame torlaji pawite de rewbe ha hebi ko wite ko nyaawore war hore der he non o mo ganda ko gardido pelle ko faati societe civil kadi ko avocat darni do hurum kame jojande ade bi to maître Fatima Tambay ko way hollitano do sa dum do ko hunde wande fayde no feewi ko non wadi cadele kewde podde yewtede hen tengti non ko abiti to batte a rewbe e der leydi men Mauritania e der den don jonde kolaado kubal gardi kala ko faati golle won rendoji pelle darni ko faati hakki innama ade fed meden gendi darni ko faati hakki innama ade Mohamedou Ibrahim kanko tawtraama hen o way hollitan o do saha ko faati peje kewde mbadama ko abiti to batte hurum ade hakimum tengti debbo ko wana dum ko ko abiti to batte kulal war hore eden moli hen alla ko faati war hore o do saw holliri yimbe hewbe nyaawama dum kono haato gonden do ciwa taw warede dum do non ko dubi kewdi benni tay kadi ko faati ngal don hen kulal ina foti yurnitede e wandare kadi no mujji e der kankul Ibrahim ko holri tan kaado hala ko tumande waddi batu e table ronde bada do hakkune mabbe e pelle darni be hakkeji rewbe e der leydi Mauritania teskama ko sakiti ko beedugol kadi cogguji no feewi bom ko faate gede ngura do yenne e jereji leydi men Mauritania tenkt do e wuro men Lamorgo no ak short gede kewde ko fa tenkt non ko faati bangi ko wite ko gawri odo saha gede mudum fof ko ko beedi en sikka non adum jotindiri no feewi ko faate hare wonde to hakkunde Ukraine e leydi Russie be kolliri non ko odo saha beedugol cogguji din hasinani lamugo halino e jonde jagorde yawtunde wonde ne kala ko yeyete do e jereji din nati leydi ndi gila a hare nde wadani wadde sababu nde hare nde fotani tagde beedugol cogguji din hadata non sa isa fof bitikaji kadi ene udde yimbe hewbe ne pawe amanduji tay ko beedube cogguji television Al-Mourabitoun wawi jokkundirde e yimbe hebe ko en yeyobe gaweje e sodobe dum andude golle de holno cifuri Kumpital demgal pular gasnirten dum ko to leydi Mali odo hen saha Habrama wondene won be ganda ko jihadisten njani e tuddunde hono ka militerebe leydi Mali dum ko to wite mondoro hakkunde leydi Mali ndi wonno ko nyande aljumaande ko famde fofo do hen saha kon woni no gas e jeedido taw ko dadibe leydi Mali mbasi hen pittali mudumen ko non kadi to bange be ganda ko terroriste en be hewbe mabbe kadi mbarama hen be kolire non kayta mobe cyaltini wonde no odo hen saha njangu ngu wadi ko nyande subaka aljuma hed sanga wendogo ko den be ganda ko daddi jogitibe njani e camp militaire to sera wuro mondoro dum ko hakkunde leydi Mali to chapanta to etato nganyima hen nogasi jidi do mayi hen nogasi jidi do mayi hen ta ko daddi be leydi Mali chapanta to etato nganyima hen nogasi go ko a ganyande musde yimbe jidi do ta ko daddi be leydi Mali kadi majji o do hen saha be kolliri non to bange be ganda ko yanbe mabbe be ndebe darti dumen kanu men kadi be barani dumen ko woni be chapande nayo e jeedido hen no gasi tatu kadi be ndiwi dumen odo hen sa kabirde kewde kadi a bonnama hen be kolino odo sa leydi Mali wadi kono wona nyaldi sunare fodde balde tati tugure nyande asetnde e der leydi Mori e der leydi Mali ndi fof sababunde nde do mayde ngodo wargo ko wargo kadi burngo sattude musde e dido lebbi chakkitidi Koroti bandirabe sey la musibe teddum do mi jangon Kumpital demgal plar ngarten e titor
kono jaagordo kalnal faate gede losumaaji o itti contrat hakkunde mabbe e nokkure halnaande fiino takol to wuro ngum sababu den format to be kalbe Brian Bekay kamne holliri odo en ta jottude ni non cadele kewde fiin goddo to batte ndema dum hadi nokku o dilta selle nyaawobe kamɓe andanɓe hakkeji kurum ADN mbaɗiɗo yewtere men jewta hakkeji rewɓe e hakke ADN tentinon kuulal jewtingal e warhoore salaatel bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun ɗo mi jogmon Kumpital e ɗemgal Pulaar min jetti moon kaddi jettoru assalamu aleykum wa rahmatullah